أعوذ بالله من الشيطان الذي إليه يرد koye makko ruttete ilmu saati gandal dargande wonata ala ganduɗo ko wona Allah wa ma takhruju yaltata min samaratin ɓesnore min akmamiha e comlimum so wona wonde gandal Allah wa ma tahmilu wonata reedu min unsa debbo wala tada ujibinta debbo jibinta illa bi ilmihi so wona wonde gandal Allah wa yawma yunadihim nyalawma Allah noddibe kambe hefere be o wi'a be ayna suraka'i holto rendidi bambe ngoni qalu be bi'a azannaka min namdi mama woni min gandini mama joni aywa anani ma minna min shahidin ala amen sede wonde ada jogi dendidido nyade yawmal qiyamah bini so Allah wiibe ni to be bin on ndende am laamu be to ngoni bi'a azannaka min anani emin gandinoma joni emin gandinma joni ma minna min shahidin ala e amen mo ene seedo bi anna laka sharikan wonde ene wadan ma dendidi ala e amen mo ene seedo dum wa dalla Allah wi wirnima anhum gama be ma kanu ke belatino yaduna be ndeba min qablu ko adino to aduna ko be ndewanno to aduna dum do hangande wirnima wa dhannu be janana ma lahum alana be min mahisane bapporgal ngala bapporgal la yasamul insanu sabtata neddanke non min du'a il khairi e noddude jam neddo serata ene nodda mojjere noddude jawdi en noddude cellal e ko wana dum neddo serata e dum wa immassahu sarru so tawi basal e cadele hebimo fa yausun ko chatto anani de pittogol ganudum anani pittoto yurmede Allah fa yausun ganudum fa us e ganud foko firo woto fa yausun ko pittoto da ganudum chattowo pittogol yurmede Allah wala in azagnahu so min dokkina danke rahmatan yurmede ko ene cellal en galu en minna ummarade ga amen min ba'di darra a caggal loruji massatu memnodimo la yaqulanna ma wi hadha li dum do kay ko min handi hen bodo andi ko sabu gollam tan kibirmi wama azunnu sa'ata mi sikkani ni darga ga imatan ne jogori darade wala irji'tu wallahi so mi ruttama ila rabbi fewde joom inna li ena wodami indahu ta Allah lal husna ko wete aljanna allawi falanu nabbi anna alladhina min kabru ben kafaru yadunabe bima amilu ke be golluno wala nuziqannahum min azabin latghalizin nganda ko tekkude wa idha an'amna ala al-insani satawi minni nadanke a arada tano durno anani de wana bi janibihi o wadda o hofa bi janibihi bange makko wana o hofa bi janibihi bange makko o wana nyaaji wa idha massahu sarru satawi warade hebi motan kanko neddo so tawi warade hebi dum azudu in aridin ko jom duwaw jaajo e Allah so ko hebi mo tan ko kadi ko Allah tan so hebi jam wonta siftor wona murtude sikko kanko o handi hen qulwi ara'aytum kabraykum in kana satawi qur'ana o latima min indillahi ummori ko da Allah hono no annabi o wirini tay ko min addi qur'ana o kalne kam humma kafartum joni non caggal dum non jeddudon bi don wana gonga ha bihi jeddudon qur'ana man adalluhu ala qurba majjude mimman huwa on mo ganda fi sigagin gondo e lural ba'idin goddungal gon ala burdo hodi on ay la ahadun adallu ala hay goto mo ganda ene buri majjude kay mimman huwa on kay mo ganda fi sigagin ne wona lural ba'idin goddungal gon Allah wi sanurihim min kullu bi ayatina kawnide amen fil afaqi to bangi jogli bangi asamane leydi to bangi masalan anede kudi en ledde en en fi anfusihim min kulli kadi e kawni de nyenyal Allah e der mabbe ta ya tabayyana lahum ha feninabe annahu qur'ana de alhaqu gonga qur'ana jippido ummarade Allah ena hala ummital ena hala hasbore ena hala lepte be anani mabe gandu Allah wi awalam yakfi bi rabbika mala yonani jom annahu wande kanko Allah ala kulli shay'in kalahu la shahidun qasir ala konon innahum kambe beedo kay fi militin be sikki min liqa rabbihim e kawarangal jom mabbe be jeddi ummital ala konon innahu Allah bi kulli shay'in kalahu de yohuna muhidu go piltido gandale hattan ay jazihim bi kubrihim kanko woni jobobe kefrago mabbe suratul shura makkiyatun
ko wana qul la as'alukum haje ko cabande joye tati bismillahir rahmanir rahim amin ayn sin qaf Allahu a'lam bi muradihi alladhi andi muyani mum ede do karfeje kazalika ayno Allah wahyuri ni de no Allah wahyuri ni yuhi ilayka ni wahyi fewde ma ni ayno Allah wahyuri no beedo bennube ni yuhi ni o wahyorto ilayka fewde ma ko ila alladhina ni o wahyortono min qabli fewde ben min qabli ka adinobe ma bimi ni de yuhi ilayka Allahu ni Allah wahyurima ka jawe ni Allah wahyurima ayna Allah wahyurimani ni yuhi ilayka rabbuka ni kadi wa ila alladhina min qablika ni kadi wahyuruno ben be ganda ko adinobe ma no Allah wahyurini on wahyuri be do ni o wahyurima an nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam Allah mo ganda al aziz kanyum tan woni poldo illa mu al hakim nyenyodo e golle dahu ene wodani Allah ma fi samawati ko woni asamanuji wa ma fil ardi ko woni leydi ko ene ko milkan wa khalqan wa abidan ko jeal makko ko tago makko ko maccud makko wal aliyu kanko woni tawdo e tago makko al azim mo ganda ko mawdo takadu samawati ene deba asamanuji di yan fadirna e di debe fedditade min fawqihinna e dow majji sab monugol Allah wal malaikatu malaikay yusabbihuna ene tubhina bihamdi rabbihim yatode joomen nani wa yastaghfiruna edi imsinano liman fil ardi ben won be leydi julbe ala ko non inna Allah ay Allah huwa al-ghafuru kanyum woni jaafatodo jiyabe mum ar-rahim jurmotodo dumen walladhina ittakhadhu min dunihi ben be ganda enen jogiti ko wana Allah awliya ako jalangi Allahu hafizun alayhim Allah woni dendobe Allah woni tongudobe Allah ene tongabe ma yobbe wama anta alayhim wanani an ene do mabbe bi wakilin ka wakilu mabbe ala wana wakilu ma alayka illa al-balagh wadda ma so wana yettinde ko heddi ko min ji ko heddi ko min ji wa kadhalika ayna ay gol do bahyogol ni awhayna ilayka ni Allah wahyuri fewde ma qur'ana arabiyyan demgal arab dum nan ko litunzira mele kulbinira ummal qura yuman gure wa man hawlaha e wonde saraji yuman gure makka e dendangal yimbe fof ko tunzira jertina yimbe be yawmal jam'i nyalawma dendugol nyalawma mo tagoje de fof dendi mo nyalawma ganda laara do fi sikki ala e mum fariqun fedde e mabbe kambe yimbe be fedde e mabbe fil jannati wal jannatan pay yo Allah wattane den fedde wa fariqun fedde non en wonde fi sayidi ko jeygol pay yo Allah donne ne pole ben andi ummal qura makka wiyama kanyum adi wuro fo adi go tagede aduna ko makka dum wiyete ummal qura yuman gure wuro adi go tagede ko makka Allah tagi dum teddini dum tagi non Allah neli don mo ganda kanyum woni laslul khalqi nelada Allah sallallahu alaihi wa ashrafuhum buddo tedde tago go fof ko sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam non nelada Allah nelama e wuro ngo wa man hawlaha e ko woni saraji wuro ngo in kulli jihatin fa huwa mabu'usun li sa'il ahli al-ard nelada Allah wa nelado e dandanga tagorde fo bal wa ahlu samai hayyim hay malaikaji wa nelai mumen wa inna maktasara al-inzari wa in kana mabu'usan bil bisharati aidan li annahu fi dhalika al-waqt lam yakun mahallul bushra li anna al-khalqa fi dhalika al-waqt kuffarun tagore de on saha ko heferebe dum tagi non o jertine be wana kono mo nela hay malaikaji gondi asman nela ala foddo nela walaw sha Allah satawi Allah hajina la ja'alahum ma wadanno tagorde fo ummatan ko dental wahidatan gotal diina gotal l'islam walakin yudkhilu man yasha'u am ko Allah non o man nanna mo wela fi rahmati yurmel makko so wela mo wali be fo jul kon o wadan non yudkhilu man yasha'u fi rahmati o man nanna mo wela e yurmel makko wazalimuna hefere be non ma lahum alana dum min waliyin kedo wala nasirin wana bal am ittakhadhu am dakuni ittakhadhu be jogitima min dunihi ko wana Allah awliya ko wallidibe be jogiri ko wana Allah ko wallidibe mabbe
wallahu Allah huwal waliyu Allah woni ballowo julɓe fof huwa yuhil mawta Allah woni gurtinowo mayɓe wa Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde de gadiri ko katanda wa maktalaftum kala ko luurondirɗon e mum anani de e hefereɓe fihi e mum min shay'in hunde fa hukmuhu ñawore mo ruttete ilallahi ko fewde Allah Allah woni ñawowo hakkude wone maɓɓe ko wiɓe zalikum baɗanɗo nde gueɗe o Allahu o woni Allah rabbi jomam alayhi koye makko tawakkaltu bakkilimi ko ilayhi ko fewde makko unibu woni ko duttotomi Allah o faɗiri samawati kanko woni puɗɗuɗo asaman wal ardi kanko woni puɗɗuɗo leydi ja'ala lakum o waɗani on min anfusikum e nder mon azwajan suddiɓe Allah tagi e nder moɗon suddiɓe o tagi yumma Hawwa koye baba Adama tagi yumma Hawwa koye baba Adama nde o tagi yumma Hawwa e baba Adama baba Adama nde finni de ko ɗaninoɗo e aljanna o tawi yumma Hawwa ne jooɗi sara makko jetti jungo makko puuɗo fawa e muɗum malaikaji mbimo ma suro ya Adamu suro o noon o wi wa qad khalaqaha Allahu li o wi Allah tagani kam ko Allah tagani mo fagalu hatta tu addi mahara ha totta tenge makko qalu wa ma mahruha be bi holko woni tenge makko qalu hatta tu salli ala Muhammad an juuda e Muhammadu labi tati fi riwayatin lamma rama adamul qurba min hande adama yidi masalan balladam talab dulibat minhul mahru dabba e mudum tenge faqala ya rabbi wa ma za adi ha holko totta momi faqala ya adamu salli ala habibi Muhammad kun abdullahi marratan juule giɗam biyeten Muhammad bun Abdullah lawol gotol juule makko gotol tan falamma fa'ala ma umira bihi nde o waɗi ko yamira ko kada ballahu lahu khutbatan Allah khutbinani mo khutbatun nikahi Allah wi ushhudu ya malaikati he mon malaikaji ceerde de ko hamlatu arshi he mon rodi bala sam ceerde de inni min zawwatu humani wa amati kordam Hawwa wa abdi Adam humani maccudam aywa Adama aywa e kordam anani de aw Hawwa humani be Allah waɗi khutba o humi dewgal ngal sellide ma to ɗim ngal sellani ɗum woni noon Allah wi mi tagani on min anfusikum e man azwajan suddiɓe min al an'ami e nemoraji kadi mi tagi hen kadi azwajan façon-ngaji ɗiɗi dewe gure yadra'ukum Allah wi ene tagana on fihi e dewan kon e goron kon anani de ko haaji fof ko ɗum holɗum bi sababihi bitawaludi sabu jibinde o jibina o yimɓe ko noon nemoraji ko noon Allah wi laysa ka mislihi shay'un ko wayno Allah ala ko wayno Allah no wodi ka fo ko zaidni te annahu ta'ala la mithla lahu ko wayno Allah ko nande Allah ala laysa ka mislihi shay'un wana Allah ala ko huwa samiu andi waddate ɓura kay ko tawo ko ceɓorɗo Allah wondi ko waddetaki ɓura sanani ande Allah ɓurma ko taw bisa ko kaari ɓurma kay ko taw won kay ene waɗi yeru Allah kay wiyetake ɓurma an kay wiyetake Allah ɓurma mo Allah ɓuri kay ɓura mbimi on kay way kono ɓura kani ni Allah alamo ɓurani on kay waddetake ɓura waddete ɓura ko ceɓoraɗo ceɓorɗo waddete ɓura Allah seɓorani ɓura Allah waddetake ɓura laysa ka mislihi shay'un o huwa samiu kanko woni nanowo albasiru jiyowo ko golla lahu woni wodani Allah maqalidu coktirde as-samawati asmanuji wal ardi leydi anga sinaji toboje puɗi ko wana ɗum yabsudur rizqa omo yanyana arziki liman yasha mo haaji yanyande wa yaqdiru omo fannana kadi mo haaji fannande innahu kanko Allah bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko ganduɗo sara alakum o lawɗinani on min ad-dini dini ma wassa bihi nuhan o wasiɗum nuhu woni annabaɓe ko o ari walladhi awhayna ilayka den min bahi fewdema wama wassayna e den hunde ni min bahi fewdema wama wassayna bihi e ko min basirum ibrahima o gorko musa e o gorko isa e o gorko walko min bahibe en bibe an aqimu dina nyibe dine wala tatafarragu fihi wa certe hen hadal huwa al mashru' dum do woni ko lawdina al muwassa bihi dum do woni ko wasiyano onon fo nyibe dine wal muha ila muhammadin sallallahu alaihi wasallam
ɗum woni ko wahyano fewde ne laaɗo Allah ɗum woni tawhid ɗum ɗo tan woni ko wahya annabaɓe fof kabura mawni noon alal mushrikina anani e dow hefere ɓe ma tad'uhum ko noddataɓe ilayhi fewde mum ɗum ene mawne mabɓe ne satte mabɓe Allahu Allah noon yeje tabi ilayhi Allah woni labotoɗo fewde mum man yasa umo haaji labaɗe wa yahdi kadi umo fewna kadi ilayhi fewde makko man yunibu on duttiɗo e ɗoftare wa ma tafarraqu kamɓe joom diineji en ɓe ceertani anani dey to banggue oɗo gonɗini Allah o yeddi Allah ɓe ceertani illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu so wana caggal nde are mabɓe gandal ko nden tan ɓe ceerti kono ko adi kay ɗum fof ko diine goto gonno nde tawhid don ari wiya mbiye la ilaha illallah ɗon ɓe ceerti kono ko adino ɗum ko ɗum fof ko gotum tan bagayan ɗum noon ko bewre e mawni kinare baynahum hakkude mabɓe walawla kalimatun sabagat sanno tan wona konngol gadinogol min rabbika to ummarade e joome ila ajalin musamman e nemnede jobdi haala jal innangal ha yawmal qiyamati wallahi sannona ko mbinomi noon ko laɓɓudiya ma ñawete no baynahum hakkude mabɓe e fereɓe lefte e aduna he ko innal ladina urisul kitaba ɓen ɓe ganduɗa ko rontinaɓe deftere min ba'dihim caggal mabɓe kamɓe yahudiyankoɓe e annasara en ɓe gonde lafi sakkin minhu gonen sikki ene laaɗo o sallallahu alih w sallam muribin janɗinowo sikkitare falizalika sabu ngol ɗo gonɗingol sabu ngol ɗo gotiɗingol fad'u noddu yimɓe an muhammadou wastaqim focco kama umirta hono no jamireɗa wala tattabi hoto rew ahwa'ahum belaɗe mabɓe hoto woppu o gol wi amantu min de mi gonɗini bima anzalallahu ko Allah jippini min kitabine deftere ko umirtu jamirami kay ko li a adina yomi nunɗu baynakum hakkude moɗon e ñawore Allahu Allah noon rabbuna woni joomi amen wa rabbukum woni joomon lana ene wodan min a'maluna golleji amen wala kum ne wodan onon ne a'malukum golleji mon fa kullun yujaza bi amalihi ko fo ma yobe golle mum la hujjata o wi duko kay ala baynana hakkude amen wa baynakum hakkude modon duko ala hakkude men ala min kami haali on tan Allahu Allah non yajma'u baynana kanko woni dendinowo en nyande yawmal qiyamati o nyaawa en ko ilayhi ko fewde makko almasir woni ruttorde walladina ben yuhajjuna be enen be nyondire fi llahi to diine Allah e annabi o min baadi caggal mastujiba lahu caggal de jabano wonande mo to bangli managal e fenje kawnide Allah hono yahudiyankobe hujjatuhum be do hujja mabbe dahidatun ko bondo inda rabbihim to joom mabbe wa alayhim woni e mabbe ghadabun tikkere wala hum ne wajiba adabun tashadidun chattude Allahu Allah non alladhi ko on anzala alkitaba jippinde qur'ana bil haqqi gonga wal mizana jippinde nundal wa ma yudrika ko andintuma an ta Allah sa'ata yamani ja darga ay takunu qariban yama danga ta waddani walla ta Allah sa'ata kay qaribun yastajilu biha ene yacinino darga alladina no ɓen la yuminuna biha ɓe jogorani gonɗinde darga ɓe gonay wiide darga holde darato saabu sikkude ɓe woodani walladina amanu ɓen ɓe ganda ene kuli Allah ene gonɗini Allah ɓen kam musfiquna min ha ene kuli darga anduɓe Allah ɓe kay wonno ene gandi darga ne woodi ɓen kay ene kuli ɓe ganda Allah ɓe noon ko mbiyata darga yo ar nde wonno ganda sa anda hunde a hulata ɗum sa yi neɗɗo huuɗa hunde tan gone andu ɗum wa yalam mune eɓe gandi kay annaha daragol darga al haqqu ko gonga eɓe gandi darga ko darato ala ko noon innal ladina yumaruna ɓen ɓe ene cikkito fi saate darga la fi dalalin ɓen goni e majjere ba'idin woɗɗude gonga Allahu Allah noon latifun bi ibadihi kanko woni newaniɗo jiyaɓe makko Allah woni newaniɗo jiyaɓe mum fajiruhum wa birruhum moƴƴo mumen e fajir mumen fof ko halkaniɓe o wawno halkirde ɓe heege saabu goofi mabɓe wono Allah waɗano yarzugu man yasha'u omo arzigina mo wela e tagore he huwal qawiyyu kanko woni cembuɗo al azizu mo ganduɗa ko polɗo man kana yuridu on laatiɗo ne muuyi e golle mum harsal akhirati ndema laakara tan e pagguetogol laakara tan ɗum tan muuyi e golle Allah wi nazid lahu min ɓeydanamo
fi harsihi e ndema makko ka wa man kana yuridu harsa dunya on laati do ne muy ndema aduna tan o golle makko de o golle ko aduna tan o yidi Allah wi nutihi minha min dokka moy aduna he min cowantama aha kono wa malahu fil akhirati tay ko aduna tan gollanta on kam gollono wala kharaw o gollono wa aduna malahu alanama fil akhirati min nasibina gadal am dakuni lahum ene wadani heferebe to ka asaydeneji shara'u lahum ene lawdini be kambe heferebe min ad-dini e dine bondo malam yazan bihi Allah ko Allah yamirani anani Allah yamirani rewede ko wana kanyum Allah yamirani yo idanga yedde Allah yamirani dum walawla kalimatul fasli sanatan wana kongol nyaaware adinode wonde jobdi ko yawmal qiyamati la budi bainahum ma nyaawe hakkunde mabbe julbe wonde masalan be lepte aduna he ko inna adh-dhalimin ay hafere lahum ni wadama azabun lepte alimun musi tara adh-dhalimin jiya anani de hafere be musfiqina e be kuli mimma kasabu sabako be paggirno e golle bande to la aduna ko be jogori yobe e la ko be kuli dum te won jobdi ndi non faagi on bihim ko yanta mabbe nyana yawmal qiyamati ala sikki ala yudum walla kala ko neddo ni yaharana yo ya e weleede Allah kala ko neddo golle mu yo faanten tan Allah o ro faanten tagore de sabu innamal a'malu binniyati golle tawi tan koy anniya tay tan ko aduna tan gollanda dum tan dokkerda tay kadi ko nen gollata nem faani dan ko aduna tan en jobede aduna tay ko la khara kadi bismillah والذين آمنوا بين غندا إن غوندني الله وعملوا الصالحات نتي غولي موجي في روضات الجنات بين غني أسردناجي الجنات لهم نود بما يشاءون كبكاجة عند ربهم تجوم ذلك ناد الجنة هو الفضل ونقول الكبير منغل ذلك الذين دين ما هون يبشر الله إن ويلتني عباده جيادهم الذين بين آمنوا بين غندا إن غوندني الله وعملوا الصالحات نتي غولي موجي الله ene weltinire ben mojjere anani kul wi bela as'alukum alayhi min min ñaagaaki on e ko kaalammi ko ajran jobdi illa al mawaddata fil qurba so wana hiido dirbe tan to bangi jiidigal so tawi on badi dum kam on dokki kam tan odon bela dum tan de dokki dum mi jabat wa amma non jobe kam ala hen illa al mawaddata fil qurba woni sababu aya o jippade o wi rasulu sallallahu alayhi wa sallam jaw ari madinatul munawwara wal ma'na in lam tattabi'uni fahfizu hadd al qurba o wi makkana be so tawi on dewani e am ndene ne kam haqqen jiidigal kam sino don wasiru rahimi jokke en daman hakkone men wala tu'zuni ya'id alaykum nafa'aha wa rahmatullahi kam so on lori kam woni aray modon so on jokkani kam en dam kam nafaare jokkugol en dam marutto e mon lima fil hadith rasul sallallahu alaihi wasallam wi arrahimu mu'allaqatun bil arsi en dam gida taga en yowita e dow al arsi don yowa taqulu en dam gida nyane taga edam wiya allahumma silman wasalani waqta man qadani jomam jokku do mi tajjo mi fasamaratu aidatun alayhim dum non besnore endam jokkugol endam besnore de rutto koy jokkudo wana e annabi o sallallahu alaihi wasallam woni sababu o kadi kongol dimmol ngol wi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma qadima al madinata de ari wuro madina lam yakun fi yadihi si'atun ala ko woni jungo makko ko wayno yaajende ala haydara de ari makkande de ummi makko e madina ala ko jogi hay hunde so wana ngeloba makko e wutti mo borni o fa addana haydara fa qalat al ansaru madina nabi bi inna hadha ar-rajulu odo gorko hadakum o fewni on te wa hawa ibnu ukhtikum ko bi banon debbo wa ajarakum fi baladikum ari muwalade e moni wuro mon fa ajmin wulahu da'ifatan min amwalikum yo ko dendin on jawdi na wonon mo fa faalu kambe madina nabe go fo wodi fa adi be dendin e bade an wolon be na wani nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam faraddaha alaihim tuttibi kanko nelaado sadi o wi min jaafi mon o sadi lew ari madina hay buudo ala
so wana ngeloba makko e wutte makko haydara wala Madina ɓe mbi oɗon noon ko ɓi banon debbo kadi o woni sababu peewal mon o ari kadi moolade e mon e nder wuro mon joni noon yo wol ko ndendin ɗon gaddon goto fof addi haalis goto fof ko jogui addi ɓe ndendini mbaɗe an wolam ɓe totti hoolaɗe mabɓe nawani nelaɗo Allah ɓe mbi wuro ngo de tottuma e kamɓe tottuma ɗum ɗo nela sallah sallam wiɓe yaafima mabɓe totti ɗum hannoma jabde hadaya o wi min kay ala hen Allah no wimo ala wiɓe la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba mi ñaagaki on jobdi so wana noon mbaɗiron sabu yidde jiidigal tan son mbaɗiri jiidigal noon e sabu yidde tan bisimilla kono gona ɗum ko Allah wi jab nden woni o jaɓi nden woni o jaɓi nde aya o jippi tan o jaɓi Allah wimo ala ko wana force wana obligatoire hadaya kono se ɓe ndendini ɓe belama ɓe gaddanima ñaam kono force noon ala mo addani foto no mbatten joni ni mo addani foto wona julɗo ala wona gonga ɗum wona gonga ko saɗa jogui tan gadda imi saɗa jogui addu sa ala noon jooɗo neɗɗo kay addata ko ala sa nani sharifaɓe noon wiyama ko Faɗimatu Bintu jaltuɗo e mum e jaltuɗo Seydina Aliyu e ɓiɓɓe mabɓe ɓe won wiɓe ala sharifaɓe e koreji Aliyu e kareji Uqaylu e koreji Jafara e koreji Abbas ɓe mbiyete sharifaɓe onon haɓrira an Zeyd ibn Arqama anen nabi sallallahu alaihi wasallam o wi ñande nelaɗo yahata nde nelaɗo wiɓe tarikun fiikum saqalayn inni tarikun fiikum saqalayn mi woppe mon tiid koye en ɗiɗo wal ɓen kitaballahi deftere Allah nde mi woppi nan ɗo henna wa ahla bayti anani kole jam ɗe e jiidum ɓe wa dhakkirukumullaha fi ahli bayti mboɗo siftinira on Allah e kole jam ɗi kalif mon Allah tan kalif mon Allah kole jam woni yaltuɓe makko e namdi noon Zeyd ibn Arqama hol wonɓe koye makko o wi ɓen ko alu Aliyu e alu Uqaylu e alu Jafara e alu Abbas ko ɓeɗo wiyama ko ɓen goni ɓe asakal harme mumen ɓe ñamata asakal konngol gongo wi ko wona ɗum konngol gadigol ngol wiide ko Seydina Aliyu tan e ɓiɓɓe mum fa Alassane e Hussein ko ɓen tan goni ko yelte ɓen tan woni sharifaɓe o wi ɗum ko Quraysh en ko mbi noon Madina mbi ala ko kala mo Jafara jibini e kala mo Uqaylu jibini e kala mo Abbas jibini e kala mo Aliyu jibini ɓe ko sharifaɓe ganda wona ɓe Aliyu jibini tan kamɓe foof ɓeɗo ene kewi ɓen ɗo aduna heɓ fay leydi والإبرة نون بأمم اللفظ لأن رحم النبي رحم لكل مؤمن لأن رحم النبي رحم لكل مؤمن وبي أندم نلاد الله وأندم كلا جود ميم كلا جود وأندم سبوا الله النبي وأولى بالمؤمن من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم نك فمحبة أهل البيت يد سرفا فيها السعادة ونا ملال منغل ننهن والسيادة كونغو ننهن دنيا أخرى أدنى إلى آخره سبوا المرء يحشر مع من أحب neɗɗo yawmal qiyamati ummitinte e komo yiɗi tan kala mo jiɗɗa ñande yawmal qiyamati on gummitinteɗa ndeke noon sa yiɗi sari gummitinteɗa e muɗum wana nden noon a dañal jaam ومن يقترف كلام فقتي حسنة مجر نزل له فيها من بيننا وهين حسنا مجر كلام وديكو مج من بيننا مج إن الله الله غفور شكور ما انتو أم دتني يقولون ابن بي افترى وندن لا الله كو بيفيدو على الله الله كذبا فنان فإن يشاء الله الذي ستوي ولا يختم وتونغ على قلبك ابرنا ما كو بي ko munya dum ala ko bawda hen Allah wi wadi dum wa yamhullahu ko kambe ben mako o tonga dum e bernde ma munya wa yamhullahu Allah momta al badila fenande be kala hande wa yihqul haqqa Allah tabitina gonga bi kalimati e kongude mu jippide ne laada Allah innahu Allah non alimun kanko woni gandudo bi zati suduri ko wona berde o huwa alladhi kanko woni on yaqbalu tawbata mo ene jaba tubu boy an ibadihi e jiyabe mum Allah woni jabo tubu boya wa ya'fu o ma ya'fu kadi an sayyiati ga bonandeji wonande tubdo wa ya'lamu o ma andi kadi ma yaluna ko gollo
ton wa yastajibu alladhina amanu kanko woni jabatoɗo ɓen gonɗinɓe Allah wa amilu salihati golli golle moƴƴe kala ko ɓe ñaagui ko Allah wi kañum woni jabatoɗo kala ko ɓe ñaagui Allah wi kañum woni jabatoɗo wa yaziduhum kanko woni ɓeydowoɓe min fadlihi e ɓural mum wal kafiruna hefereɓe noon lahum ne waɗa men azabun lebte shadidun ɗe ganda ko cattuɗe walaw basadallahu risga li ibadihi wallahi so tawi Allah wertanino arsigi mum wonande jiyaɓe mum so Allah wertino arsigi wertani jiyaɓe mum dendagal tagore nde fof goto fof dañi no yiɗiri ni wallahi la bagaw maɓe mbewanno fil ardi e leydi wallahi tagore nde fof so dañino arsigi taw wona fof taw wona ɓen daña ɓe mbasa wallahi yimɓe wiyama murti men kadi aduna o welatano so aduna o fof dañin welata nde wonno goto fof so dañi ni hol jeeyo biti so goto fof dañi hol dongno woto so goto fof dañi hol piyow tufere soode so goto fof dañi hol coodo hol ƴeelowo leɗɗe hay goto nden ɗum nga welata sa yi jawdi weeli kay ko basal o daña o wasa basto o wuura e dañƴo o Allah wi so waɗino noon moƴƴata Allah ɓuuri andude yimɓe nden welatano de Allah wi hadisul qudsi inna min ibadil mu'minina man yas'aluni al-baba min al-ibadati ene jiyabam julbe mo ganduda ene nyaagomi yomi rokku dum no rewrimi te mbada andi law adi adaytuhu iyyahu la dakhalahu al-ujbu fa afsadahu o mbada andi o nyaagotodo mi yomi rokku dum no rewri Allah mi rokka dum murtede e hawtare e wasade jolay mum ha bonnoro dum kis natta dañde baraji ene jiyabam julbe kadi mo ganda moƴƴanta dum so wana daña ngalu ene jiyabam julde mo ganda moƴƴanta dum so wana wodo ko dañi so mi wasni watan hayso ko minute o wontar kefero ene jiyabam julbe mo ganda moƴƴanta dum so wana wonde bas so mi aldini dum tan hayso ko minute wontar kefero dum non ko mi woni pewjonowo jiyabam e gandalam aywa ko sabu andude ko woni e berde mumen fa inni alimun khabirun mi woni gando mi woni kumpitir onde o wi ene jiyaɓe Allah ko waɗede basal ɗo waɗede basɓe tan moƴƴe mum so waɗama galo tan bonat ene jiyaɓe Allah ko waɗede galo tan moƴƴe mum so waɗama basɗo tan bonat ene jiyaɓe Allah mo ganduɗa so tawi wurtama hokkama dewirde Allah ene rewa Allah tan murtat waɗa ɗum tan neɗɗo sinin sanal tan o puɗi ɗum haade murtude ɗum tagi noon Anas wi min de joomam mboɗo ñaaguima jeyeede min koye jiyaɓe ma julɓe ɓe ganduɗa wawa moƴƴande ɗumen sowona allude ɗum noon hara wasnanmo yurmede ma mboɗo ñaaguima rokkam yurmede ma ɗo waɗam basto kay ndemi yiiɗa wasde enen kay jiiɗama ɗo walaw basadallahu rizqa li ibadihi so tawi Allah wertanino arziki jiyaɓe mum la bagaw kamɓe fof maɓe mbewanno fil ardi e leydi walakin ko woni yunazzilu Allah ene jippina bi qadrin fadde ma yasa'u ko haaji o yañana ɓe o fannana ɓe innahu sabu kanko Allah bi ibadihi wonande jiyaɓe makko khabirun ko kumpitiɗo basirun jiyowo o huwa alladhi kanko woni on yunazzilu al-ghaytha mo ene jippina toɓo min baadi caggal ma gana ɗum nde yimɓe ɓe pifti toɓo jippogol kanko woni gaddowo toɓo gande yimɓe fitti o yansuru rahmatahu kanko woni jañowo bertowo yurmede makko kanko woni carowo toɓo o huwal waliyu kanko woni anani de moƴƴinowo wonande julɓe alhamidu jettaɗo wa min ayatihi ene kawnide Allah khalqu samawati wal ardi taggol asaman taggol leydi wa ma bassa e kono saro fihima e asamane leydi min dabbatine daba kala ken ruɓa e leydi to banggue neɗɗo Allah wi kañum arsiginta o huwa kanko Allah ala jam'ihim e rendinde ɓe ñande yawmal qiyamati idha yasa'u sawelama kanko Allah o qadirun ko katanɗo wa ma asabakum kala ko heeɓi onon julɓe min musibatin to banggue musiba ko ene jarabuyaji en caɗele en tenke ñamde guese en gande fabi ma kasabat aydikum ko juuɗe mon mbaɗi Allah wi kala ko jarri borima on gande ko onon mbaɗi somi wurti tenke guese mon ñaami ha laaɓi gande ko onon mbaɗi somi wurte ma ñaw a ñawi ganda ko an waɗi kala ko are ma ganda koye ma ko an tan Allah addata e neɗɗo ko arane mum kala ko mbaɗɗo wone ma kala ko yene ma ganda ko juuɗe ma mbaɗirɗa ko an waɗiri juuɗe ma Allah addi ɗum e ma paama ɗum
sabu Ikramata o wi hay soko neɗɗo fergiti e ɗaɗol walla fergiti e hayre o wi tar ko won bakkar mo mbaɗɗa mo Allah wawa yaafadema so wona waɗanma ɗum wurtuma hayre ferginma gañoɗa won bakkar mo mbaɗɗa kanko Allah o yaafata koma so wona ɗum arayma ko jiyata tenkene ñaama gese ko pop wona hay hunde so wona ko enen mbaɗi ko bone woni koye men ɗum noon alay sago Allah wurta tenke gese ma ha cakke jogoɗe goto fof no wi ko ala ko waɗi so ala ko mbaɗɗa noon jotan ɗum woni woma anani wama asabakum o wi kala ko heeɓi on min musibatin ko wayre musiba jarbuyaji en e gueɗe goɗɗe fa bima kasabat aydikum koko faggiti ɗum juuɗe mon tan ko an waɗiri jungo ma sabu o wi jiyaɗo Allah goto gorko o arino e annabi Moussa o wi salillaha li fi hajatin yagdiha li huwa a'lamu biha o wi Moussa mboɗo ñaaguima ñaganoɗami Allah mboɗo jogui haaju beele Allah humtanami haaju o Allah ne andi haaju o Allah ne andi haaju hay so mi alani mo andi Moussa huccite Allah wone ñaganademo e Moussa duwi ha gayni ene faati to makko wi gayni duwari tawi gorko wi tawi baroɗe ngari cerdidde gorko haalaɓe baroɗe ƴakkimo haalaɓe ha heddi hoore tan kanko fof o maayi o taƴi haalaɓe pinoɗo yo ñagani Allah Allah ne andi Moussa huccite Allah wi Allah o de wino yem ñagan ɗum Allah aɗa andi haaju mum joni noon mi yeccitima tawi o gasi Allah wi aha ko ñamdimi won daraja goto mo ñaguimi ga te mboɗa andi daraja o wawa heɓirde ɗum golle makko o wawa won moƴƴere nde o ñaguimi ɗimi haw heɓe nden moƴƴere so wona mi waɗamo ni ɗum ɗon gurtumen makko baroɗe ñamimo ɓeɗo heɓa daraja o gasi ɗum tan woni sababu o wa yaafu an kasirin Allah noon ne yaafo ko heewi de wasa yoftade kono kadi omo waɗa kadi hen saaji kala ne en saaji o yaafo o wasa addude ma en saaji kadi adda wama antum wonani onon ka yimɓe bi mu'jizina kon daɗoɓe Allah son dogi fil arde leydi on mbawa dadde Allah wama lakum alana on min dunillahi ko wona Allah min waliyin keɗɗo wala nasirin wona ballo so Allah addi lefte bawɗo duñan ɗon ala hay goto wa min ayati ene kawnide Allah kayɗe waɗi al jawari laaɗe fil bahri laaɗe ɗe ganduɗa ko dogoje fil bahri e maayo kal alami sa yino laaɗe mbay mawnude cikkata ko kaaƴe noon daɗe mbay wa min ayati kay al jawari fil bahri afamin wa min ayatihi aljawari ay o ene kawni makko ay o woppi laaɗe ɗe de o haalani o haali ko o wi hen ko jawari o haali ko naatu wona ɗum woni wama mina joom alfi o wi ɗum woni o ibga o wi yuhimu hasful mawsufi o ibga i sifatihi o itta ko sifete ko heddo sifa o ma annal jara laysa min sifati wana dogu wana sifaji keri bil mawsuf huwa sufunu ko laade ngoni ko sifete ko hina idi fala yajuzu hasfuhu li adami ilmihi sabu wasede andu ko dogar ko nde wonno wana laade hen dogata wana laade hen dogata sanno ko laatan doganno so wi wo min ayatil jawari tan ene wawno wonde pam ko laade wana kono so wi wo min ayatil jawari tan o deƴƴi kono no wi fil bari dey so wi fil bari en paami hen kante wala ndiyam kom oto kam dogata e ndiyam walla ko min ayatil jawari fil bahri على وما من المنقوت والنأت أقل يجوز حذفه وفي النأت يقل
o wi wa ma min al man'uti ko ganduɗa ko sifa wannati e ko sifi o wi wa ma agala walla wa ma ugila faametaki wa ma yajuzu hazfuhu dagota ko momtude ɗum minal man'uti dagota ko momtede man'ut woni ko sifete woni laana wannati e sifa o e hoore mum momte o wi dagota ko so wona taw ene faama kala ko faama dagota ko momte nde wonno ɗo so addano ko so fammin so tawi addano bahru o tan faametake wona addan en famde tan ko bahru o min ayatihi jawari fil bahri ɗum tan kadi o fammini en paami ko laaɗe kono sinno wona noon sanno wona ko wi bahru ko tan en gandatano ko dogata ko woni ne wawi wonde puccu ne wawi wonde nagge ne wawi wonde neɗɗo wona wawi wonde oto wawi wonde avion kono o wi ko fil bahri maayo noon kam ala ko dogaren ko wona laana ɗum kam en gandi gasi ene tagui wadde momtede sifa o fo ko sifete ko momti laaɗe o min ayatihi as-sufunul jari laaɗe ɗe ene doga fil bahri joni o mumti laaɗe heddi jawari o o wi laaɗe kal a alami poti kono kaaƴe towɗe in yasha so welama kanko Allah yuskinir riyaha o deñña keɗeli ɗi o deñña keneeli ɗi so yimɓe naate laaɗe he fa yadlalna laaɗe ɗe battina rawakiɗe keɗe tabidɗe tawa ɗe mbawa dogde Allah wi so welama waɗa noon ala dahrihi e dow ndiyam ɗam tawa ɗe dogata tawde hendu ala inna fi dhalika wone ɗum ɗo la ayatin ko dalillaji wonde Allah ko goto li kulli sabbarin wonande kala munƴo shakurin mantowo nema Allah aw yubiquhunna Allah wi kadi so welama yoola laaɗe ɗe adda hendu sattundu yoola laaɗe ɗe yimɓe ɓe joolo ɓe joolto bima kasabu sabu koɓe paggitino e bakkatuji Allah yoola ɓe wa yaafu noon an kasirin Allah ene yaafo ko heewi tawo yoolata wa ya'lamu Allah ne andi alladina no ɓen yujadiluna ɓe enen beña ɓe enen beñodira fi ayatina e ayaji amen malahum alana ɓe min mahisine bapporgal ɓe ngala bapporgal fama utitum kala ko dokka ɗum min shey'ine hunde anani masalan e kaake aduna gande fa mata ul hayati dunya dakamɓe gurdam aduna tan wama indallahi ko woni so Allah to bange barjitari khayrum buri mujjide wa abaga buri heddade alladhina wanande ben amanu be ganda enen gongdini Allah wa ala rabbihim joomen kadi yatawakkaluna na bakkilo walladhina yajtanibuna ben be enen den to kaba'ira mawdum al ismi bakkatuji anan kaba'ira mawdi al ismi bakkat wal fawahisha e gede de ganda ko bonde paddinoje hiddede wa idha ma ghadibu be ganda so tawi tikkinama kanyum yaghfiruna ko yafatobe allawi ben walladina e ben be ganda istajabu li rabbihim ke ene noto joomen anani de wa aqamu salata ene nyibe julde e ndumi hen wa amruhum al halimun sura bainahum ene disnodira hakkude men e wa jaccata ko badata wa mimma razaqnahum e ko min garzigin men ko yunfiquna ko nafqobe fi da'atillahi walladina e be ganda ben idha asabahumul baghyu so tawi bewre toñange hebi dumen hum kanyumen yantasiruna ko yoftatobe e kala toñu dumen wa jazaa'u jobdi asayyatin bonande sayyatun ko bonande anani misluha yurmum san dum yo Allah bonne tan biya dum yo Allah bonne be foote anani de e do ko yobetebe bim Allah en yoba dumen afamide والذين ابن بغندا اذا اصابهم البغي ستوي تونغي هبي دون هم كانوا ينتصرون كو يفترون بعد وجزاء جبت سيئه بنند سيئه مثلها وبنند هون ممتان so neddo wi ma yo Allah hoyna tan biya yo Allah hoyna ba sa burtinde kadi ko wi ma ko tan joftuda
basa ɓurtinde haɗa wawa yaafade kam hannu ɗon tan yo Allah hoyne mbiya anne yo Allah hoyne ene wiima ka kuuɗaɗo an mbiya anna ka kuuɗaɗo gasi kono an ka kuuɗaɗo ka kangaɗo ka ɓaaɗo ni a ɓurtini kadi elle ko wima ko ɗon tan haɗa moƴƴani yoftan kanna ɗon fa man afa kono mo yaafi toñangue wa aslaha moƴƴini yidde mum e hakkude mum mo yaafi o a yaafodire neɗɗo a moƴƴi neɗɗo wona jaafoɗa kay jagga kay hoorema on yaafaki sa yaafima neɗɗo on kaaɓi a yaafodiri e muɗum a ruttoto kala ko mbaɗantuɗamo mbadda e makko kala ko mbaddon ɗon mbaddon ɗum woni yaafodirde kono noon en jaafodiri anan joni kay nanggo hoore ma tami nanggo hooram hin kay ha joni koye bone gonɗon onon ko on jaafodira sowona bakkar kala koɓe ala ko dañoɗon hen woni yaafodirede ko tottodirde ɓerɗe en jaafodiri ko ha kay heddi noon seyɗani so watti haade ken hoddiɓe en kaɓatta so seyɗani watti kadi mbatten kono kam en jaafodiri hannde kam ko mbaddan ɗe fof eɗen mbadda eɗen ñamda eɗen jarda eɗen jewtida eɗen jowodiri hajuji so bone arti kadi arta gasi kono wona kay en jaafodiri kay min innatama en jaafodiri min calmodirta en jaafodiri en jettodirta en jaafodirani on ka hannde ɓurɗon habde o wi kala mo waɗi noon on fa ajruhu ala llahi on jobdi mum koto Allah inna allaha ya'juruhu la mahalata Allah woni joɓowo ɗum sikki ala inna allaha Allah la yuhibbu zalimina Allah yiɗa noon fuɗɗoɓe toñangue Allah yiɗa toñowo kay Allah yiɗa ɗum tan wala man intasara on mo yofti ba'da zulmihi caggal toñede ɗum fa ulaika ɓen kay yoftiɓe ɓe ma alayhim ala e mabɓe kay e dow toñɓe ɓe min sabilin lawol ala so tawi a toñi neɗɗo toñima yoftima an kadi kay gasi yo Allah ñaw kay ala ɗo mi wi yo Allah bonna fi kam hen lo walla wimi yo Allah bonna wi kam yo Allah bonnam kay hankante ala ko mbiyata yo Allah ñaw mbiyata kanga Allah kay ñawata ɗo haade kay ñawañi hoolema kay an kay gasi wala man intasara ba'da zulmihi kay fa ulaika ma alayhim min sabilin fa ulaika ɓeɗo yoftiɓe ma alayhim ala e toñɓe ɓe kay min sabilin e lawol an kadi kay gasi innama sabilu ay lawol kay ala alladina koye ɓen yadlimuna annasa ɓe ene tooña yimɓe wa yabghuna o wi ɗaɓɓa fil ardi leydi bi gayri haqqi ko wona gonga ene jahane goofa Allah ulaika ɓe kay lahum ene wodani ɓe kay azabul lette alimun muslim wala man sabara on mo muñi waasi yoftade wa ghafara yaafi inna zalika e munje e yaafade nde e min azmil umuri koye pelli ɗum fiya kuuji wa man yudlilillahu kala mo Allah majjini kay fama lahu min waliyin o kay alana ɗum keɗɗo min baadihi caggal mum mo Allah majjini pewnowo ala wa tara zalimina jiyayi toñɓe lamma ra'awul azaba tuma nde ɓe jiilete yaquluna ɓe gonay wiide hal ila maraddin min sabilin beele duttogol fewde aduna ne waɗi lawol min jaha toon min dutto wa tarahum jiyaɓe yuraduna alayha eɓe garda e jeygol jiya eɓe gadde e jeygol khashiina eɓe jankini min azulli saabu ko yeera yanzuruna eɓe darda jeygol ngol min ɗarfine darɗe khafiyin ɗe ganduɗa ko looɗe eɓe gujje jeygol ngol guite eɓe gandi ko hen mayɗi ngerƴetaɓe wa qala alladhina amanu gongɗinɓe Allah ɓe mbiya innal khasirina ay pertuɓe kay alladhina khasiru anfusahum ko ɓen ɓe ganduɗa ene perti koye mumen wa ahlihim perti yimɓe galleji mum yawmal qiyamata ñalawma darga ganduɗa kala natowo aljanna ene joguino ɓesgu ene jogui galle sa naati jeygol a perdi ɗum walla ala inna adh-dhalimina ay hefeɗeɓe kay fi adabin gone lette moqimin duumiɗe wa ma kana lahum alanaɓe min awliya ɓene mballa yo anani min ɓene keeɗa yansurunahum ɓene mballaɓe min dunillahi ko wona Allah ñande sen so ɓe naati jeygol wallaɓe ɓe ngala wa man yudlilillahu kala mo Allah majjini kay fama lahu alana ɗum min sabilin lawol fewde gonga ala istajibu li rabbikum note ɗe jomon mbiya la ilaha illa llahu ndewe Allah min qabli ko adi an yiyati nde arata yawmun ñalawma yawmal qiyamati mo ganduɗa la maradda lahu duttugol alana ɗum min allahi to Allah so adi ala paɗortude malakum alana on min malja ina ƴoñorgal ngal oɗon ƴoño yawma idin on ñalawma wa malakum alana on kadi min nakirin e jeddugol bakkatuji wona gonga mi waɗani ala fa in a aradu so ɓe ɗurnima noon a haalaniɓe ngol konngol ɓe ɗurnima ɓe calima fama arsalnaka min kam min nelanima alayhim mabbe hafizan ala reena golle mabbe ala mbiɗa ko ya haalamɓe ko heddi ko komin jeeyi in alayka waɗɗaki e dowma illa al balagu so wona jettingol tan ko innanu minen ida azagna al insana so tawi min menni neɗɗanke tan minna ummarade amen rahmatan yurmede wayno nema en ngaɗu en cellalen tan fariha biha o welto hen o welto saabu mi nema mo rokka o wa in tusibum so heeɓi yimɓe ɓe sayyi'atun bonandeji jarbuyaji wayno ñawuji en basalen bima qaddamat saabu ko ardinno ɗum aydihim juuɗe mabɓe fa innal insana jiya neɗɗanke kafurun ko jeddowo nema Allah
lillahi ko Allah tan jeyi mulku samawati la man teri asman wal ardi la man teri leydi yakhluqu ma yasa'u Allah ne taga ko haaji yahabu liman yasa'u marokko mo wela to bangi bibbe inasan rewbe tan ena Allah ne hokka mo wela bibbe rewbe tan dañata non e tagore he wa yahabu kadi man yasa'u o marokka kadi mo wela azzukura bibbe worbe tan dum tan rokkardo ben aw yuzawwijuhum walla o jillondirabe o wada be zukuranan wa inasan worbe rewbe be rokkardo ben worbe rewbe be rokko ben worbe tan be rokko ben rewbe tan ko wayajalu man yasa'u wada kadi mo wela kadi agi man dimaro taw jibinta asal fo nane men dimato be ko rokkaabe tan ne jibina ko bibbe rewbe tan dañi be ko bibbe worbe tan dañi be ko bibbe rewbe worbe be jibinani hay gotel Allah wi fof mi waɗi hay goto waɗani ɗum wana liggey de ma won en so jibinani be be ko liggaabe wana gonga hay goto liggaki ma a jibinan tan to ko liggey kay yarti daaje ngi tan ma tay ko liggey tan han ma jibin par siraji ba ko men rippa ɗumen binnan ma ay jibina sa jibinani ganda koye ma woni o wi Allah wi ene rokka ɓeeɗo rewɓe tan ko wayno annabi luuɗo ko ɓiɓɓe rewɓe tan jogii annabi Suaybu ko ɓiɓɓe rewɓe tan jogii ɓen ko rewɓe tan annabi Ibrahima ɓiɓɓe worɓe tan jogii jogaaki ɓiɓɓe rewɓe ay rewɓe worɓe nelaaɗo Allah jibini jogii ko ɓiɓɓe worɓe e rewɓe wayno worɓe tato e rewɓe nayo worɓe tato ɓe ko Alqasim Abdoullahi Ibrahima rewɓe naɓe ko Ruqayyatu Ewa e Zeynabu e Ummu Kalsum e Fatimatu wayajalu man yasa'u agiman ene annabaɓe ko ɓe waɗi rimarɓe wayno Yahya en Isa en ɓe ne meeɗa jibinde hay gotol o wi noon ayo wona e maɓɓe tan ha darga ko noon tan in kam en jiiɗum Allah kam en gandi wona e maɓɓe tan ceertiraji a jaaƴi aride innahu Allah alimun qadirun jam won toon de ndeke musidɗo aride min man yasa'u agiman Allah mo ene waɗa mo haaji kadi waɗa ɗum dimaro tawa jibinta anani fala yalidu wala yuladu lahu jibinta jibinantaki innahu Allah alimun kanko woni ganduɗo tago qadirun kattanɗo wa ma kana li basarin an yukallimahu Allah hananani ɓandiyanke kayde haaldata e Allah illa wahyan so wona wahye e ɗoygol walla lungine aw min wara'i hijabin walla wona caggal wirngal ene nana haala Allah taw yiyata ɗum ko ɗum tan aw yursila rasulan walla aw yursilu rasulan fof ne sella ma kana basin an yukallima an yursila aw yursilu kadi ne wona fof ne wona dagi joom alfiya o wi ene sella an yukallimahu Allah wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fone wana on no ɓuri welde ni haalde woni huwa yursila wan nasbu ala wahyan bi idmarin taw damir ne fuudi wona وتقول إن ألس من خالص فعل أدف تنصبه إن ثابتا أو منحذف وبي ستوي فعل أدفع مي اسم وبي هن سهاج تنصبه فرتا فعل أو ستوي فعل أو in sabitan aw munhazif so tawi o tabiti walla ko momta fo ne sella biya yursila rasulan fayuhi Allah wahyo fayuhiya wahye nelaado o fewde e nelaado e mum o Allah wahyo aw yursila rasulan walla Allah nela nelaado ko on jibrilu fa yuhiya jibrilu Allah wahyo jibrilu wahyo jibrilu yettinoya fewde e nelaado e mum o mo nela o bimo dana jibrilu yetti fayato mo nela o wana non Allah wadde wana onela ko jibrilu yettinoya ko nelum bi iznihi emir wala Allah ma yasa'u ma Allah haji innahu Allah non aliyun ko tawdo sifaji makko hakimun nyenyu
wa kadhalika ngoldo ko ni kadi yeru ngoldo bahyogol ni aw hayna ilayka ni no bahyurimi wadde ko wana an ni aw hayna ilayka min bahyuri fewde ma an muhammadu ruhan qur'ana te wonno sanani o ruha qur'ana wurtinta berde wana min amrina e yamirore amen ni min bahyi fewde ma wa ma isabu ma kunta tadri an ala tanoki ada andi ko adinde wahyete fewde ma ala tanoki ada andi mal kitabu ko woni qur'ana wala al iman a andano ko woni limana a andano ma kunta tadri mal kitab wala al iman a anda walakin ko woni ja'alnahu min badidum nuran ko annore walakin ja'alnahu nuran min badi qur'ana o aywa nuran ko annore nahdi bihi emin pewnira annore nde manna sawmo min kaaji min ibadina e jiyabe men wa innaka no an non la tahdi ada noddira wahyu ilayka fewde ma wa adani ada noddira wahyu ilayka fewde ma wa ila siradin fewde lawol mustaqimin pocingol on gol lawol siradillahi lawol allah allazina on allah lahu mo ganda ene wada ma fi samawati ko woni asmanuji wa ma fi al-ardi ko woni leydi ala ko non ila allah fewde allah tasiru wattinta al umur fi kuuji yo kuuji fo battinde koy allah o rutto ko juude allah ala ko non afami suratu zukhruf وبي على إلى الله كي تسير الأمور في كوج نتفق يا الله قال العارف السازلي ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك an Allah mboɗo ñaagima hara ɗaccin min e koye amen fodde ndagande yitere wona ko ɓuri ɗum famdude ka hon ɗaccin min tan e koye amen koy so Allah ɗaccidima hoore ma so mini goto nafaram fa ida sahada al insanu zalika awrasahu maqama al muraqabati so tawi neɗɗo ari ha tolnimo ɗo hankane Allah rontinamo maqama ko wiyete muraqaba wa ru'yatu ajzi nafsihi o yi hankandi kanko ala ko wawi ndekete waddirariha waftigariha ila malikiha ɗon ñude fittanu ndu hato jinde fittanu ndu fewde jeyɗo ndu o fi dalika noon falyatanafasil mutanafisuna o wi gorko goto ne wiye sahalu bunu abil jadi gorko goto o wi ihtaraga mashafun o wi kamilu meɗino sumde falam yabqa illa qawluhu ala ila allahi tasiru al umur o wi kamilu sumi haalaɗe ala ko heddi hen so wona ala ila allahi tasiru ɗum tan hedde kamilu o wi kamilu goto kadi meɗino kadi yoolade windira ko gombude kanko kamilu foof momti haalaɓe ha heddi ala ila allahi tasiru umur ɗum on taki ɗum meɗi wande simore nde noon ko makkande jippi aja ko capanɗe jeete jeenayyi bismillahir rahmanir rahim bismillahi ko inde allah arrahmani ko inde allah arrahimi ko inde allah hemim allahu a'lam bi muradihi bihi allah anni moyani nde karfeje wal kitabi mi wondiri qur'ana al mubini penñinɗo lawol gonga e kala ko neɗɗo harjino to banggue sharia innano minen ja'alnahu min wonni deftere nde min mbaɗi nde qur'anan kone qur'ana arabiyan e ɗemgal arab la'allakum beele jo onon makkanaɓe taguiɗi on onon paama ko woni hen wa innahu qur'ana ene tabiti fi ummil kitabi to yuman defte hono lawhul mahfuz ladaynaga amen la aliyun kende towde e defte gadiɗe nde dendagal defte fof qur'ana ɓuri towde hakimin nde ganduɗa ko jomiraɓe hikmaji timmuɗi ede waɗi hen hikmaji timmuɗi nana e nder mayre allah wi afanadribu mbere min joguitto an kum gamon azzicra qur'ana safahan e joguitagol taw on ɗe saabu ɗurnade on tan on jamirtake on kaɗatake pourtant an kuntum pourtant on laatima qawman ko on yimɓe mustifina ɓe ganduɗa ko rewoɓe jaleŋeji min batta ɗum min gadda defte kay min jippina e moɗon so tawi on calima min nanno on jeygol wa kam heewi arsalnako min nelno min nabiyina annabi fil awwalina adinoɓe wa ma ya'tihim arana e mabɓe min nabiyin annabi illa kanu bihi so wona ɓe laatihim yastahzi ɓe jalkita wono no yimɓe ma ɓe jalkitirtumani kala annabi noon jalkitirte no ɗum noon ko muñidde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ahlakana min kalki asadda minhum ɓurɓe sattude yimɓe maɓe baɗsa fa ahlakana min kalki asadda minhum ba'san ɓurɓe sattude mabɓe doole ɓurɓe ɓe hewde doole min kalki ɗumen wa mada ɓenni noon
halusiru al awwalina adinoɓe sifa adinoɓe halkede siletta yimɓe ma ɓene ko noon tan wala in sa'altahum wallahi sa namdimama ɓe kamɓe yeddoɓe sa wiɓe man khalaqa samawati wal arda hol tagɗo asaman tagi leydi la yaqulunna maɓe mbi khalaqa hunna tagiɗi kay al azizu ko polɗo e lamu al alimu ganduɗo tago mum maɓe mbi noon alladi on anani e illahu zul izzati wal ilmi ɓe mbiya ko Allah joom teddungal joom gandal o ko on tagi Allah noon ɓeydani ɓe wi ha hoto ɓe kaɗɗon tan kay ɓe mbi alladi on ja'ala lakumul arda baɗanɗe on leydi mi haadan ko daɗɗateri wa ja'ala lakum waɗa noon fiha e leydi he subulal laabiɗi oɗon ndewa la'allakum beele jo onon tahtaduna oɗon peewa eywa beele oɗon peewa fewde pandisere mum so ɗon ɗanno walla oɗon pay guese o rokka on laawol nde won hen walladi on ha hande Allah ne ɓeydana ɓe hande ɓe mbi tan ko Allah joom teddugal joom gandaloɓe kaaɗi ɗon Allah ne jokkana ɓe ɗum ɗo Allah wi ko alladi ja'ala lakumul arda mo mbiɗon joom teddugal joom gandalo ko on woni baɗanɗo on leydi mi haadan ko daɗɗeteri wa ja'ala lakum fiha o waɗani leydi he subulal laabi la'allakum beele jo onon tahtaduna oɗon peewa so ɗon jaa nokkuji moɗon on jaa haajuji moɗon wallazi on nazzala jippinde mina samai ummade asaman ma andiyam bi qadarin fodde ko e haajuji mon tan o jippinani ndiyam kewɗam nden mayon o jippinnan fodde kene yona on fa ansarna Allah wi min guutiniri bihi sabu leydi ndi balda tan leydi may tan jorndi ndi ganda ko jornoni o wurtini leydi ndi kadalika yerugol ɗo gurtingol ni tukrajuna jaltintoɗon e gabriji mon oɗon gurti walladi on Allah ha joni son pamani mum haalano on ko woni o wi khalagal azwaja tagɗo façongaji kullaha dendagal mumen wa ja'ala lakum o waɗani on anani min al fulki e laaɗe wal an'ami e nemaraji wayno geloɗi en beyi en baali en anani ma tarkabuna ko oɗon mbaɗɗo o waɗani on hen ko oɗon mbaɗɗo eywa anani Allah baɗan ɗon ko wiyete Allah anani li tastawu beele potodiron ala zuhurihi e keeceje dabeje ɗe son potodiri hen on baɗɗima summa tadkuru ciftoron ni'mata rabbikum nema jommon idha stawaytum alayhi so on potodiri e dabeje he sa waɗɗima daaba ha pari a fewnitima wata qulu mbiyon subhanalladhi sanade wodani on sakhkhara lana hadha eltando min o daaba wa ma kunna min latanoyde lahu wanande daaba o muqrini min jogino hatta mum wo in anani sanna wana Allah walli min bawan so Allah wallani aɗa wawi waɗɗare ngelop so Allah waɗɗani aɗa wawi waɗɗare puccu aɗa wawi waɗɗare mbab Allah walluma Allah wi ko mine ko wi mbiyon noon sa waɗɗima daba ya wi noon o wi daba sa waɗɗi mbiya subhanallahi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrin wa inna ila rabbina lamunqalibun wa amma safina so tawi ko laana noon sa joli mbiyata hen ko bismillahi mujraha inna rabbi la ghafurur rahimun wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati madwiyatu bi yamini subhanahu wa ta'ala masukun kana وفي الحديث رسول صلى الله عليه وسلم كان إذا وضع رجله في الركاب ستوي جتي كوينغال مكو فاوي الكبير أدن كون الكبير دي هيا أن دماتو أنا وانو كورانه الكبير watte ko hirke sa waddi may hirke ƴetta mbadda ƴetta koyngal ma logga ga alkabere ƴetta koyngal ma logga ga alkabere on gona yaade ɗum ne wonno hirke ne wonno alkabere wonno hirke kam ne galle heni alkabere wonno galle boyan ko natti joni yimɓe natti waɗɗade pucci tan ɗum natti kono nden nde pucci mbaɗɗete nde kay alkabere ne gonno tan o wi so ƴetti alkabere o fawi koyngal makko e alkabere o wiya bismillahi o wona waɗɗade fa idha stawa ala dabbati so waɗɗi may pucci he ha o fewnitima wi alhamdulillahi ala kulli halin subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrin wa inna ila rabbina lamunqalibun o wini fa idha kana al insanu yuridu safara so tawi neɗɗo yiɗi ko ɗannade kay en yiɗi waɗɗade daaba mum ne ɗanno o wiya allahumma anta as-sahibu fi as-safari wal khalifatu fi al-ahli wal mali allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i as-safari wa ka'abati al-munqalib wal hawri ba'da al-kawri wa su'ul manzili fi al-ahli wal mali fa hala ngol kongol be jomam anta as-sahibu fi as-safari an woni gondiɗo e ɗangal wal khalifatu fi al-ahli an woni lomtotoɗo e koreji wal mali an lomtotoɓe e jawdi allahumma jomam inni nomin a'udhu bika mboɗo molima min wa'sa e caɗele a safari ɗangal wa ka'abati sunnuji almunqalib ruttorde wal hawri ba'da al kawri mboɗo ñaguima an Allah
ya dandam e ustare caggal nde timmumi caggal nde min dendi ya dandu min e serrude min caggal nde min timmi ya dandu min e ustade ɗum woni biyama so tawi neɗɗo jangi oɗo aya sahane waɗɗoto daaba taqulu dabbatu daaba o barakallahu fika yo Allah waɗema barke min mu'minin an julɗo khafafta an zahari min de holfini keecam wa adata rabbaka a ɗoftima joome an jahallahu hajata ko yo Allah humtu haajuma daaba o wiyanma noon falladi yanbaghi lil insani Allah yada zikrallahi ene hanani neɗɗanke noon oto woppat haalde haala Allah khususan noon fi hadihi al mawaɗiɗi ha tengti noon saɗa jola e laana walla aɗa jola e oto walla aɗa waɗɗo daaba fa innahu muridun fi hali talafinde wonno ɗon an kadi tilfare waɗɗani ɗo mana man rakiba dabbatan asarat ana wawi mbaɗɗoɗa daaba o ferguto jana dow kalkoɗa walla heewi jolɗo e laana heeɗi yooli mayi nde ko famin ɗaɗi bu ilallahi ɗum noon waɗi kala ɗum ko innanu minen ila rabbina fewde joom en kayla mun qalibuna ko mirtotoɓe wa ja'alu lahu kamɓe hefere ɓe mbaɗani Allah min ibadihi e jiyaɓe Allah juza an ɓe mbaɗani hen Allah gueɗal ɓe mbi Allah ɓe mbi ɓe malaikaji ko ɓiɓɓe Allah rewɓe noon ɓe mbi innal insana neɗɗo kalɗo ka haala o de la kafurun ko jeddowo mubinum peññinɗo jeddugol am ɗaccuni ittakhadha mataw Allah jogitto anani de mimma yakhluqu ko o mataga o jogito en banatin ɓiɓɓe rewɓe wa asfakum suɓano on bil banina ɓiɓɓe rewɓe mataw Allah waɗan noon ɓiɓɓe worɓe Allah suɓano on ɓiɓɓe worɓe mataw suɓano hoore mum ɓiɓɓe rewɓe onon kay gonde feccere kay ko panɗi Allah kay sen suɓo suɓata ko ɓuuri ko suɓata ko ɓuura wa ida teewal haalu wa ida busira ahaduhum so tawi weltinama goto mum bima daraba lirrahmani mathalan ko waɗanta Allah ko tindol ko waɗanta Allah tindol ko so tawi o weltinirama ɗum o walla wattine wajhu yeeso makko musu waddanne ɓawli jiya neɗɗo woni yimɓe ɗayɓe so tawi debbo jibini ɓiɗɗo so debbo joom cuuɗo ma jibini ɓiɗɗo debbo tan jiya yeeso ɓawla wiya kurum ɗum wi an a yiiɗa dañde ɓiɗɗo debbo mbiya Allah jogui ɓiɓɓe rewɓe Allah bonnima hawji wona woni hen yimɓe ko noon mbay wona woni hen yimɓe so tawi joom suudu mum jibini ɓiɗɗo debbo tan mettinat ko debbo ne ko wawe ɗum an kay ka muddo ko debbo waɗi toon an kay ka ɗayɗo Allah bonnima weemi kala baɗowo ɗum kam o kam koye mabɓe jeeya o ko kuɗa debbo ma jibini ɓiɗɗo debbo tan mettina elle kañum waɗi ko debbo wawi ɗum debbo ne waɗa ne wonna toon nde Allah woni toon ni so wona ñande jibini hande ka on kam sa sekani ɗum ka ɗayɗo ɓiɗɗo gorko e debbo fof kay yo nafta ɓiɗɗo debbo ne nafa ɓiɗɗo gorko ne nafa ɓiɗɗo debbo ne nafa ɓiɗɗo gorko wona naskade en jiiɗum ha tampude walla so ɓiɗɗo jarowo lati kay walla jarowo sangar kay gorko jarowo lati kay jarowo sangar kay ɓiɗɗo debbo ɓuuri ɗum on kay ɓiɗɗo debbo defo ha kam ɓuuri wuppanma kam celcuma kam Allah bonima weemi an kay ñaago Allah tan dañde ko waɗi barke hoto ñaago Allah kay yo won gorko tan wal ala yo won barke tan so barkini tan moƴƴi debbo e gorko fof ne barkin en jii ɓiɓɓe worɓe ɓe ngala hay huune nafoore en jii ɓiɓɓe rewɓe hajjinoɓe babiraɓe mumen en jii maɓe terasuji golle babiraɓe mumen taw rewɓe mi andi kay on kay ɓuuri gorko ɓiɗo gorko jarowo lati kay walla ñande kala noto gendarmerie ɓiye nan toon ɗum ɗan toon on kay hay wonde dimar ɓuuri ɗum ataw so kay ñaagoto Allah dañde barke hoto ñaago Allah kay gorko e debbo kay yo barke yo barken tan jiya joomum so tawi ɓi joom suudu mum jibini ɓiɗɗo debbo o wi zalla wattinde wajhu yeeso makko musu waddan ene ɓawli ene wayli o huwa kadimun jiya omo motti cikere awa man yunsha'u yetimo ene fuɗɗe fili yete cuɗaje o huwa kañum fil khitami mo ganduɗa a yanje gayru mubini wawa feññinde hujja mum sago wonde debbo o yati ko on wonata ɓi Allah oɗon mbaɗa on ko Allah jeeyi ɗum oɗon mbaɗana Allah mo ganduɗa so tawi ñantaki yooɗata ma waɗa cakkaji tan ma waɗa jawe tan ma waɗa wutteji tan nde yooɗa oɗon mbiya ko Allah ko on jogui o woni ɓiɓɓe Allah bonni mon naska mo ganduɗa so tawi ñawore dawi wawa hay yoltude hujja mum wonta koye signude on ne wona ɓi Allah debbo wona ko noon rewɓe nde ɓeydi ma to wona rewɓe joni ɓeydi so jooɗima yeeso juge ma Allah danda juge fer tan ne haala tan tabbata saggata hertata ene jogui de rewɓe de jooɗima hakkude batu mbawa haalde kono jogui rewɓe kay ene joori guite ha mayde ngergi ɗumen ɓen kay so daari ɓen ɓuuri gorko ni wa ja'alul malaikata ɓe mbaɗi malaikaji allazina no ɓen hum kañumen ɓe ganduɗa ibadur rahmani kañumen goni
ɓe ganduɗa ko jiyaɓe Allah e jangguin mabɓe dima to enen de elle ko en dar rahmani mbiyeten inasan ɓe mbaɗi ɓen ko rewɓe ɓe mbi malaikaji gonɗi to Allah toɗi ɓe mbi ɓen ko rewɓe Allah wi asahidu mataw ɓe tawa halqahum tago malaikaji ɗi mataw ɓe tawa mataw nde malaikaji ɗi tagade mbaɗa rewɓe nde eɓe tawa ɗum addani ɓe wiide malaikaji ko rewɓe malaika sa wi ɗum ko debbo mataw ko suusde Allah tan kono malaika kam mataw en anda ko woni ni warada annahum lamma qalu zalika nde ɓe mbi malaikaji ɗi ko ɓiɓɓe rewɓe kamɓe hefreɓe nela sallah sallam namdiɓe wiɓe ma yudrikum annaha inasun holko andinta on malaikaji ko ɓiɓɓe ko rewɓe qaalu ɓe mbi samina min abaina min nani ko babiraɓe mbi noon babiraɓe mbi malaikaji ko rewɓe wona hanu kadi minen kadi nasahadu annahum lam yakazabu e min ceedi kadi babiraɓe penata minen babiraɓe gonga tan kalata te babiraɓe mbi ɓiɓɓe ɓe ko malaikaji ko rewɓe ɓe mbi noon kamɓe hefereɓe Allah wi sa tuktabu sahadatum keɓe mbi wonde ɓe ceedi babiraɓe maɓɓe penata ko Allah wi ɗum ma winde yusaluna ɓe namde ɗum ñande yawmal qiyamati wa qalu kamɓe hefre kadi ɓe mbi law sha arrahmanu sanno Allah welanoma kay ma abadanahum min ndewatano malaikaji ko min ndewi malaikaji ɗi ko min ndewata jeleŋeji ko Allah ne wela ɓe mbi Allah ne wela ɗum Allah wi malahum bi zalika alanaɓe ngol konngol min ilmin gandal in hum wonani kamɓe illa yahrusuna so wona keɓe fenoɓe am ɗaccuni ataynahum mataw min gaddaniɓe kitaban deftere min qablihi ko adi qur'ana rewede ko wona Allah ne woodi wahum kamɓe bihi e ɗum mustamsikuna ɓe jogiti Allah mataw addaniɓe deftere eɓe wonde ko wona Allah ne rewe eɓe jogiti ɗum bal ɗaccuhe qaalu ɓe mbi innanu minen kay wajadna aba'ana min tawi babiraɓe men ala ummatin koye diine wa innanu minen kay emin jaaha ala asare batteji babiraɓe men ɓe mbi min tawi babiraɓe men ko diiniyankoɓe gonno min emin ndewe babiraɓe men ko mbaɗanno ɗum tan min mbaɗata wa en anani minen kay batteji babiraɓe mutaduna ko min fewoɓe wa kanu ya'buduna ghayra Allah babiraɓe ndewanno ko wona Allah minen min ndewa ko wona Allah haydara minen ko babiraɓe mbaɗata fof no min mbaɗata neɗɗo kay wona ko bamu tawi bamu waɗa fof kay wat sa tawi bamma gujju sa wujjini nafma sa tawi bamma kuɗaɗo sa huɗama ne nafma ala an kay batta wona ko bamma waɗata ko mbaɗata mbatta ko moƴƴi sa tawi bamma waɗanno ko moƴƴi ñemtina sa tawi bamma waɗanno ko boni kay weddo ladde neɗɗo kay wiyata ko babam waɗanno fof mboɗo waɗ babam ko ɗo tan wonnomi ɗo tan gonani babam ko ni tan waynoranno ni maɗirami ala kay wona noon jahata ƴew ko fewi tan mbaɗa gasi wa kadhalika ko noon kay ma arsalna Allah wi min nelano min qablika ko adinoma fi garitin wuro min nazirin jersino illa qalu mutrafuha so wana haala neminaɓe wuro ngoɓo ɓen ɓe so obi ko kala ma arsalna min qablika min meeɗani nelde ko adinoma e annabaɓe fi garitin wuro min nazirin jersino hayne jersino goto min meeɗani nelde ɗum e wuro illa qala so wana wiya mutrafuha rokkaɓe nema e wuro heɓe ɓen mbiya inna wajadna aba ana minen de min tawi babiraɓe men tan ala ummatin koye diine wa innano minen kay ala asari himɓe batteji babiraɓe men muktaduna ko min rewoɓe tan minen ko babiraɓe min ko mbaɗata ko tan ɗum min mbaɗata noon anne kamɓe soɓe mbima noon muñcan an nelaɗo Allah hay hunde ala ko bandantuma sadaqallahu lazim fade salatul fatiha